weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv 21 yoni to ɓogge to hayre lawa to hayre gollere to seno busoɓe to kasga to hayre gollere kon takkusan juula ha e nder galle ceerno haadi mo ceerno Ndiaye Ba to babaɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gartiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie falam Mauritanie ɓe koliri tigui ɓe jaadani e plateforme ɓe jaadani e plateforme mo falama France yiiɗi sifodirde wonde yidde sifodirde kay e Mouhamed Ould Abdoul Aziz men ɗo wonde hoorejo leydi ndi to leydi Sénégal ma en jaaha to Nioro toon ko temedde 3 kilo drogue mo hinde chanvre indien ɗum woni ko koninkoɓe faggudu teeɓi toon jeeru mum ene qiime ha nogas ene yiya million taw ko franc CFA to leydi Mali gouvernement mo leydi Mali ina jokki ha joni yiilade biyeteɗo Oumar Mariko taw ko neɗɗo dawrugol gardiɗo landa wiyete ka Sadi to leydi Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré hoorejo transition leydi ndi yidde mum kay ko tekkinde e nen ka e kisal e habtade pelle ceɓɓitiɗe ko ɗum saabi kay omo yiiɗi ɓeydude base uji militaire e camp uji gendarmerie nara leydi e kala to leydi Côte d'Ivoire laamu Alassane Dramane Ouattara ɓe kolliri tigui koɓe artiroɓe koninkoɓe mabɓe ha laaɓa tawateɓe nder leydi Mali ɓe hinde ala faji bulaji woni casque bleu to leydi Benin Sena ko catal halfinaɓe ko fate sungoji leydi ndi ɓe ɓayyini récépissé ji wonande dendagal landaji jaɓanaɗi kay gembanede kofo gembanade ko fate sungoji sarɗiji tijjaɗi e janvier 2023 teskama noon landa lunka ɓurka mawnude taw ko landa ka yaayi boni gonnoɗo hoorejo leydi ndi ardi noon landa mum jaɓanaka ɗiɗon sungoji bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e tanawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safrata fiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibroma dogam sita diabète cholestérol asmo ɓandu ƴakkoru ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koyemumen ceerno Djiby Sy ene yawa rewɓe ronkuɓe sowade dartoraɓe e rewɓe wonduɓe e gorko seeɗane walla sattoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune omo jogui leɗɗe fannuji 3 hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde 14 rattini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a hutorima ɗum fodde 19 rattini yaltayma ha laaɓa fannu kese mo ceerno Djiby Sy yiite ko ɓooyani waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wirumani fodde temedere rattima yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ene jogui pegge usula bawɗe neldede kala nokkus neɗɗo woni taw ko ɓeydoji arsigaji pirtoji dabaruji ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen ɓe arsigaji men cippi ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listihara so tawi jiɗɗa wonde listihara ko inde ma inde nene maɗa dokkatamo haala ko wone ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere mbuuɗu so tawi ko wonɓe leydi Sénégal e dendagal leyɗele takkiɗe leydi Sénégal kala ko 4 CFA ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mo wiya dendagal kileneɓe makko kala to mbawɗa wonde safaruji ma e leɗɗe ma ne mbawi yettade ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina kilinaɓe mum e oɗo ñalawma hande omo tawi to wuuro to base makko tawteɗo to Djouma e nder leydi Sénégal kala jiɗɗo jokkodirde e makko so tawi ko numéro leydi Sénégal mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɓɓe hebdemo to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie hutorto ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina kilineɓe mum wonde base makko tawateɗo to Nouakchott legal tinnette ka base o ne tawe ɗon miñi ko ene wiya Alassane Sy ko laaɓɗo reedu ganduɗo golle ɗe kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Alassane Sy mbatta ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 0013 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade makko
fulɓe mbi rentade ɓuri safrade rento ñabboji cabotoji ha ƴiƴam ɓanduma wasa dogde nder ɗaɗi maɗa so tawi ala ko heddi so wona ƴiƴam ma dogata e ɗaɗi maɗa a tuƴima a hofima koyɗe muusi koppi muusi holno mbatta jokkodire gorel teyya gorel teyya ko kayisaji mawɗi goni hen ko lekkiki Allah funni to kordinoro lekkiki way kono wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an tuƴiɗo ko fiiɗo joguiɗo caɗele cardiaque AVC ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma jan ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloro sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde site gorel teyya janggana hoore maɗa ko jangta e gorel teyya mbatta ko www.gorelteyya.com ma yiyan hoore maɗa an ganda ko gonduɗa ko sa yiɗi hebde tongoje gorel teyya woto woɗɗo joni joni so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye Deni Ba mbatta ko 77 571 33 10 so tawi koto Mbour gonɗa jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi gonɗa koto Bonji jokkodirta koye Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi gonɗa koto Makama Mauritanie jokkodirta koye Ramata Mangana mbatta ko 00222 49 81 13 so tawi gonɗa koto France jokkodirta koye Haruna Ngayda nden tongode sa jokkodire mum kala ɗo gonɗa ma heɓen ko laaɓi 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teyya kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba sappo e jeegom lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah on ñagama yafuya noon e kirgol habaruji ɗi wona e sagoji men mataw ko haajuji ɗi ɓuuri en doole pulaar noon heewide janggude hirande ɓuuri walde noon habaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puɗorɗen catala falama Mauritanie ɓe kolliri tigui altine ɓennuɗo o e nder communiqué mabɓe moɓe ciifi wonde kay ɓe jaadani e plateforme biyeteɗo kay stafama walla jiɗɗo tafede oɗo saaha joni taw ko plateforme biyeteɗo emi on plateforme noon tafi ɗum ko noon ko biyeteɗo Mohamed Oula Abdelaziz men ɗo wonde holeji leydi ndi e yoga e yimɓe taw ko jeeyaɓe flama tawteɓe e nder leydi France fodde noon 49 neɗɗo jeeyaɓe e flam catala Mauritanie ɓe kolliri tigui ɓe jaadani hen hande ɓe jaadani hen janggo ɓe ciifi déclaration mabɓe ɗon communiqué ko kamɓe 49 ɓe kala ciifi ɗum wonde kay ɓe jaadani kay e oɗon plateforme ɓe kolliri kadi ɓe jogorani jaam faade kadi ɓe jogorani jaam faade kamɓe ɓe nde koye peele mawliraɓe mabɓe taw ko de génération 1966 sifnoɓe manifeste mo 19 ɓe kolliri noon ɓe jogorani jaam faade ɓe jogorani kadi selde lawol e nder communiqué he kadi eɓe gandina yimɓe wonde kay flama wona jeeya baba ɓe kolliri noon so tawi kay yoga e yimɓe jiiɗi sifodirde walla cifodiri e Mohamed Oula Abdoul Aziz men oɗo wonde hoto lin taw ko tataɓe to leydi France sifodiri mumen sifande ko fati oɗon plateforme kamɓe ɓe ngala hen hande ɓe ngala hen janggo ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen gendarme taw gendarmerie nationale tawteɓe to falde Boutelmide eɓe tiguinte ha to Kermasen kala ɓe kolliri tigui wonde ñande altine ɓennuɗo o ɓe nangui tonuji
ɗiɗi taw ko pomme de terre on pomme de terre noon ko pomme de terre awdi mo commerce aji gone yeedi oɗo saaha joni e nder jeehe taw kadi ko jeeyata ɗum ko ɓeena ñamoɓe comme pomme de terre noon biyeteɗo moƴƴani saabu waɗi produit chimique e nder ñande altine ɓennuɗo noon jagolgal kalfinaɗo ko fate commerce wondude jagolgal kalfinaɗo ko fate l'agriculture woni ndema ɓe mbaɗi ndino communiqué mabɓe andinde kay yimɓe nden ndentoto wonde kay wol pomme de terre taw ko awdi nana yeye jeeye taw kadi ko baɗɗo produit chimique o wona moƴƴuɗo to cellal banggue innama ade e to banggue dabeje kala yimɓeɓe ndentoto no fewi kamɓe gendarme ɓe kadi ɓe kolliri wonde ɓe teɓima kadi otoji joyyi goɗɗi ene ndimdi fodde sappo e ɗiɗi tonnes taw ko maaro ummiri ko caggal ha leydi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jangguinoɓe école aji jiɗino wadde ko wiyete diño mumen woni sitting mumen yeeso galle horejo leydi nokku biteɗo place de la liberté e saaha kaya mo jonde jagorɗe joɗino woni conseil des ministres police noon ari sariɓe sakiriɓe gaz lacrymogène hollirama tigui goto e mawɓe ɓe ɗon yuɓɓinnoɓe seppo ngo police o yaadi hen kamɓe noon ɓe kolliri tigui wonde kay ko catala bitengal catala syndicat ji taw ko syndicat ji dindindi école aji tokosi e école aji hakkudeji kala kañumen tigui jinno wadde gon diño woni on sitting noon ko yidde hollirde kay wonde ɓoyataɓe ummono ko fate tikkere o hofgo juuɗe woni grève aji ɗum noon koye lewru décembre daroto ndu so ɗo e nden kay so tawi hujjaji mabɓe joltaki ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal paɗen jeen ha to kera juguen diem to noon teskama ko accident musɗo waɗi toon subaka hande o to wuuro witego mbiɗen kera juggu ni tawi nder commune e nder commune mo Bois koto e nder commune Bois koto ko hollirama tigui ko mini car kañum ferɓodiri e werla goto mo hinde seta place yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men waɗi kadi barmuɓe hewɓe no fewi gañiɓe kala noon nawama to hôpital régional mo Kaolack taw kadi ko koninkoɓe faabo woni sapeur pompier en kañumen garaniɓe ɗon ha joni koye nden falle keddoɗen to Nioro koninkoɓe faggudu ɓe Nioro woni douane mo Nioro tawi kadi ko brigade mobile ɓe purtini ñande jamma hanki o sanga 21h woni 9h jamma sara kerola hakkude mabɓe leydi Gambie sagataɓe waɗannoɓe trafic drogue mo hinde chanvre indien ɓen sagataɓe noon dogui goppi koliji men koliji ɗi noon ko sakuji jeegom woni koliji jeegom ɗina sakuji jeegom noon ɗi peesama ɗi peesa 300 kilo woni temetati kilogramme ɗum woni ko ɗi peesata tawama noon jaaru majjine guime ha nogas ene ya million taw ko franc CFA waɗannoɓe trafic ɓe noon ɓe keɓani nanguede ɓe naati koye soyde caggal kay nde ɓe nani dille koninkoɓe ɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen société transport biteɗo Dakar Demdim ɓe kolliri tigui wonde ɓe udditi ligne kesso taw ko ligne inter urbain yidde kay hoybitande wonande kay ɓen waɗoɓe yangarta e ɗannotoɓe faade Kaffrine walla ummotoɓe Kaffrine on ligne noon ko ummade Dakar faade Kaffrine ene tawtora noon walla ne siifi nde ɗon sifande noon oɗon ligne kesso hono maire mo Kaffrine biteɗo Abdoulaye Saydou Sow kono o suivde ɗum noon koye directeur général Dakar Dem Diga biteɗo Ousmane Silla sifande nde noon sifande nden kamɓe ciifdi ɗon sifande kanko Abdoulaye Saydou Sow noon kanko rewni ministre o jooli e bus gadano taw ko bus ina woni voyage inaugural woni tigui uddidde oɗon ligne ummade Dakar faade Kaffrine ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen mbiri goto biteɗo Saloum o wiyama teɓam tawa kadi ko nanguira kadi ngollol lawol koko fati e trafic de drogue e viol de suka debbo goto tawa kadi ko goto e clieneɓe makko hewɓe sodde makko drogue tugui teskama noon tugui 2014 fayi joni ko ngolɗo woni lawol nayɓi wola kanko biyeteɗo Saloum tawa ko mbiri komo nangue tawa kadi o nanguira koko fati e trafic drogue kanko Saloum noon inde makko deftere ko Saloum Samba o teɓa noon ko galle makko to HLM suka debbo noon mo waɗi agressé o violi ɗum kadi on ne yara duuɓi 29 sonno e makko tigui ko cocaïne woni drogue tawa jaaru mum ko ujunnaje 5 woni 25 000 francs CFA caggal nde hutorino ha gayni o facture ɗum ko 90 000 francs CFA nde on sali noon o waɗi ɗum gueɗe cofde no fewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal Mor Talla Kane ko directeur exécutif de la fédération nationale des employeurs du Sénégal woni catala bitengal CNES
ko kanko yalti aduna talata hanki om sappo joya lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ko antirnoɗo noon to hôpital militaire mo Wakam eɗen mbiya tan yalla yuɗumotomo yafomo harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha to Ziguinchor jabbuɗen musidɗo men seydi men Amadou Isaka Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah a salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV. kabruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor jeyete hande ko leydi Guinée Bissau hoddiɓe meɗen ina wayno cour suprême mabɓe fusi landaji nogas e jeeɗiɗi jogornoɓe yanode holɗum présidentiel ina wayno wiyeede ɗereli mabɓe ɗi ɓe dokkano date o yoɓe gaddu ina wayno ɓe joɗɗinade ɓe garani fodde landaji nogas jeeɗiɗi cour suprême o fusi ɗum ha laaɓi ɓe natti hettinede kamɓe e landaji mabɓe ɗum kewi ko to e nder Guinée Bissau sen ummima ɗon jehen to e département Bignona wuuro wiyetego Kubalan juillet 7 ina wayno ko dental jangguinoɓe kamɓe de ina wayno jangguinoɓe ɗiɗo piyama toon fiiɓe ko kankuran e sukaɓe ɗum noon eɗen gandi ko waktu julliji mabɓe so tawi ɗum ɓe kaɓɓa kankuran ɓe noppi museji ɗiɗi ɓe gila nden noon portama pellente ina wayno hay hunde ɓe jiyani résultat kamɓene ɓe département Bignona e Bignona ina wayno ɓe mbaɗi grève balɗe tati ko hanki ɓe puɗɗi so numima ɗon garen e ñalawma jabet hecci hanki mawninama ɗo e nder Ziguinchor ina wayno kamɓe ñawɓe jabet ɓe de wonkoɓe kaali ɓe mbi ina satti e mabɓe par balɗe nayyi fo ujunnaji ɗiɗi so tawi aɗa yaaha aɗa nawa fodde ujunnaji ɗiɗi par balɗe nayyi ɗum noon ina satti e mabɓe ordonnance mabɓe kadi ina satti ina wayno kadi doctoreɓe ɓe kadi ngala ñallata ko rangde guila subaka ha tisubara walla ha takkusande puɗɗa yiide docteur ɗum noon yo laamu ngu waw yettitade ɓe ko ɓuuri yawde yaccade Ziguinchor de ne wonde porberema ha feeri liɗɗi ina wayno ko fewte batte barmeji lingu kam ñaama ha ganda ñaami ina wayno no manki ɗo e wuuro ngo ma won joni fodde nduɗo lewru e yimɓeɓe nana ngoya jamma e ñalawma awoɓe noon nde namda nde ɓe mbi ina wayno liɗɗi ɗi to goni to gonanno to awoɓe wonɓe tubakoɓe nan ɗo ne keewi liɗɗi ɗi fof ɓe mubbi ha laaɓi ɗum woni liɗɗi mawɗi kam kala ñamannoɗo yo waw ɗantidade feewa e liɗɗi tokosi ɗum noon ina manki ɗo e ngoɗo wuuro kamɓe duggoɓe ɓe eɓe gonde caɗele jamma e ñalawma ɗum noon Weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Kebe gorko mbotta kabruji ɗo foɗo Zik FM jokkondirde Ghalii Abuu Bah yallo ke wande jam allahumma amina seydi Kebe seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗena guila ñande altine naya lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi fayi oɗo saaha joni mo kaltena laamu leydi Mali e gardugol colonel Assimi Goïta eɓe jokki e oɗo saaha kala yiilade biteɗo Oumar Mariko noon e oɗo saaha joni donc kaɗo andede holto moftoyi ñande ɗiɗi teskama noon ñande ɗiɗi lewru novembre gonɗen ɗum dadiɓe ɓe koninkoɓe taw ko garde national ɓe jeehi tigui ha to galle jinnaɗo makko biteɗo nokku wite ko to nokku biteɗo Kolon Djeba sanga 15h30 eɓe gaari yiidade ɗum ndeɓe gaari yiilademo nde landa sadika taw ko landa kaw addiɓe landa katini ɗum ɓen kolliri hen metti mumen no fewi kolliri kadi ko portoɓe plaintuji yesso instance uji kewɗi taw ko juridique arnoɓe yiilade ɓe noon teskama ko garde national tawi koye ordre adjudant chef biteɗo Mohamed Mama Wota ɓe jeehi noon ha mbiɗen ha to galle jinnaɗo makko gorko to wiyete Kolon Djeba eɓe gaari yiiɗademo yimɓe landaka mbiɗen kolliri hen metti mumen no fewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen pelle hujjikintoɓe wonande magistrat uji taw ko pelle ɗiɗi mawɗe no fewi woni fedde witede Sam e fedde witede Silma ɓe kolliri tigui koɓe natanoɓe tikkere hofgo juuɗe ñande nogas jeenaya lewru gonɗen ndu so tawi hujjaji mabɓe joltaki sababu ɗiɗon grève uji noon ko hollude tigui wonde kay ɓe jaadani e modification ngaji mbaɗaɗi ɗe taw ko la loi statut ko fati cour suprême ɗen pelle noon Sama woni syndicat autonome des magistrats de la magistrature e fedde wonde ne wiye Silma nden noon ko syndicat libre des magistrature ko ɗen ɗiɗi kolliri kaya wonde ko natoɓe tikkire hofgo juuɗe ngo balɗe joyyi ɗum noon ko à partir de ñande joyyi ñande nogas jeenayyi
jeenaya lewru novembre ɗum gonɗi ɗum ha joni ko leydi Mali kedoɗen e kala saaha famane heewi jofede juuɗe ɓe jofama feɗino kadi e oɗo saaha joni wadde gueɗe kamdurinɗe no fewi e nder hakkude leydi ndi woni to falde mofti eɓe tuma noon fodde kay wonde kay oɗo saaha kala ɓe gonno koye opération ngaji mabɓe e nder ndeɗon falde ɓe tumama noon torlude weekend ɓenuɗo torlude jambureɓe e warde yimɓe hewɓe no fewi to nokku biteɗo birga ene tawe nder cercle mo koro e nder région de mofti habaruji men ɗemngal pulaar to leydi Burkina Faso paɗen e mbadi yidde tekkinde nden ka e kisal ɓesguji leydi ndi hono capitaine Ibrahima Traoré kañum woni hoore transition leydi Burkina Faso holliri tigui mo ɓeydu région ngaji jeegom taw ko région ngaji militaire ɓen noon taw ko armée de terre ko décret noon o siifi e nder on décret kadi o holliri wonde mo walli région ngaji jeegom gendarme aɓe o yidde makko kadi ko tafde 6 bataillon ngaji jeegom taw ko intervention rapide kala bataillon noon tawa kadi commandant tawiyata kadi ko jogui commandant jogoto tigui ko commandant kañum ardoto ɗum on commandant noon jotodirta direct ko chef d' état major général des armées yidde makko noon kala toɓe nodda taw ɓe mbawa notitade ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Côte d'Ivoire caggal nde royaume uni holliri kay ko ɓoyani ko wonde ko yaltunoɓe koninkoɓe mumen ha laaɓa ɓe laafaji mbulaji woni casque bleu on tawteɓe nder leydi Mali joni kadi ko leydi Côte d'Ivoire e laamu Alassane Dramane Ouattara kañumen kolliri wonde kay ɓoyata kañumen gartira koninkoɓe mumen ha laaɓa tawteɓe nder leydi Mali ɓe hinde laafaji mbulaɗi woni casque bleu taw koye mbadi munisma ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar uddirten kabaruji men ko to leydi Pene catala bitengal Sénat ko commission électorale halfinaɓe ko fate sumgoji e nder leydi he ngal catal noon ɓayyini rokkiri ko fate récépissé ji wonande dendagal landaji dawrugol joƴƴinnoɓe kayitaji men gembanade sumgoji taw ko sumgoji sarɗiyeji tijjaɗi kaya e lewru janvier 2023 woni darorɗe hitande yoffino hitande kay fayande nde landa lunda ɓurka mawnude taw ardi kan landa ko gonɗoɗo hoorejo leydi ɗi biteɗo Yayi Boni docteur Yayi Boni Thomas Yayi Boni kañum ardi kan landa noon ko landa lunda ɓurka mawnude no fewi ɓurka hewde sembe kan landa noon e oɗo saaha kadi koɓe salanaɓe rokkede récépissé woni tigui ɓe jeyetake e ɗiɗon mbiriji gambaniɓe ko fate yidde gembude sarɗiyeji mumen to suudu sarɗiyeji leydi ndi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon kabaruji men e ɗemngal pulaar ɗo e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko musidɗo men sehil men Amadou Isaka Kebe ne nanggani en karallagal ha mbawan yiden to banggue natte ɓosoje ko Saydou Abou Bah kerki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on